ummatoje wondaɓe nder lesɗe dunyaru on kofnama kadi ɗuɗɓe ɗo nana hala crypto money nder lesɗe fere fere ngam majum kadi andana ɗum ngam man Adamu Haruna taskiti ngam waɗugo ekkitinol dow majum nder nyalomaje ɗeɗo ɗum majum watama ha nder leddi Central Afrique nder nyalomaje caliɗe ɗuɗɓe ɗon nana anda ɗum ɗume anda no fuɗirta e kadi bo ɗum tammi goɗɗo yaran crypto money majum ngam sodira kuje amma filoɓe ha luɓe waɗoɓe sana'aji fere fere andana ɗum amma kadi en keɗitan nder wakkatiji garoje ha nder leddi Cameroun fu ɗo taskiti ngam haurango crypto money majum. La crypto-monnaie injectée dans le système financier camerounais est un véritable serpent de mer. Le gouvernement en est conscient, d'où la nécessité d'encadrer cette activité génératrice de revenus virtuels qui pullule sur la toile. Le gouvernement camerounais veut donc anticiper en réunissant autour d'une même table les acteurs compétents en la matière pour que nous comprenions bien ce phénomène, qu'on l'encadre et qu'on accompagne les Camerounais. Les professionnels. Ana onnani ha hunduko gwamnati leddi Cameroun ɗo dow taskara dow watugo crypto money majum amma kadi ɗuɗɓe andana ɗum bana en mbi ha leddi Centrafrique ɓe nasti ɗum. La monnaie officielle en Centrafrique, c'est le franc CFA que l'on retrouve dans plusieurs pays d'Afrique. Mais les Centrafricains pourront désormais payer en crypto-monnaie avec le Bitcoin. Mercredi, le gouvernement a légalisé son usage dans le pays. Tabiti ha nder leddi Centrafrique goɗɗo foti yara crypto money ngam soda kuje amma kadi taweteɓe ha ton andana ɗum andano ɗum fuɗɗirte. Keɗiten Adamu Haruna dow bote formation. Oui, non derɗiraɓe ko larani hala crypto money banta en gi Centrafrique RCA ɓe légalise ɓe adopti des crypto money Bitcoin comme monnaie légale. Donc goɗɗo foti soda kuje ma bo ɓe soda kuje ha muɗum be crypto money. Donc ça veut dire que dole do kala goɗɗo lattiɗo Centrafricain jo fu o fama ɗum ɗumejum woni hala ɗum ɗumejum woni crypto money ngam to waɗa non may ɗo o tammi regretugo dam biento. E ba fulɓe mbiyata to a laari wakkude keddumaɗa nangi yiite yahu sofnu wakkude maɗa ngam heɓan bo a evitata yiite may nanga wakkude maɗa. Donc en andi Centrafrique ɗum keddiraɓe ɗi Cameroun e ɗum tammi warugo ha meɗen bo pays meɗen bo tammi adoptugo de crypto money may ɗo ha meɗen ma bo ɓe ndaari ministre de la télécommunication balɗe saliɗe ɓe ɗon bolwa Cameroun ɗo waɗa dabare dede no ɓe gartata ɓe keɓa dede ɓe créa crypto money maɓɓe crypto money je Cameroun may hoore muɗum. Donc to ɗum créama en andana ɗum ɗo en tammi yarugo bone musamman enen fulɓe ma bo gal Grand Nord le plupart to kuje wari enen fulɓe ko bo musamman ba wigal Grand Nord ɗo en ɗo néglige hunde may ɗo en no yiya c'est comme si bana ɗum hunde fewre bande watta mais ha ragare en tawa ɗum enen sakiti. E non giya séminaire de formation ji ɗo organisé en peu partout gal sud ɗo bana Yaoundé, Douala, Bafoussam, Boya e ko nandi ɓe majum ɓe ɗo organisa séminaire de formation ji ɗo ko laare hala crypto money. Yimɓeji ɗo ngerɓa ɓiɓɓeji mum en derken pat ɗo formo ɗo ko laarani hala numérique mais sauf enen yimɓe wonɓe gal Grand Nord ma bo fulɓe lesdi Cameroun. Donc dalila may ɗo min mi formake dow ko larani hala crypto money yak komi tefi ha mi formo dow ko larani hala crypto money wala goɗɗo pullo mi andi woni dow ma bo nder crypto money mi yoɓi ko watta 600,000 boro teɓere jeego mi formi dow ko larani crypto money. Alhamdulillah grâce à formation je mi waɗi man ɗo mi découvri kujeji ɗuɗɗi e ɗum nafiyam ɗum walliyam de dow kujeji ɗuɗɗi. Dalila may ɗo on min bo yiwugo ta yimɓe sakito mi organise de formation musamman dow ko larani hala crypto money de A à Z de yimɓe anda no sodirta e no sorirta no créirta compte donc de fonctionnement ji hala crypto money mi créi de ma bo mi organise formation may ɗo e formation may ɗo bo mi tan mi waɗi rango ɗum yimɓe ɓe fulfulde e nden bo ɗum ɗo waɗo en ligne to a yiɗi aɗo lesdi Cameroun to a yiɗi aɗo yasi lesdi Cameroun fu a wawan a forma ɓurna meɗen fu ɗo wiya min mi janngayi école to hakkilani mi wawata ɗum derram ko a janngayi école a wawan waɗugo formation dow ko larani crypto money puisque am fulfulde on gaɗirten ɗum ami yogi téléphone Android maɗa ɗo nasta WhatsApp Facebook même chose ɗo man fu to a hollama a wawan waɗugo ɗum derram mi tan mi ka famake on gettama ɗum terdi komon Adamu Haruna. A yettama Adamu Haruna onon ɓeɗo watni amin hakkilo miɗo yela on faami on matotira kadi dow lambaji on giyata ɗo WhatsApp ko ƴonadu ɗum ƴamai jangirde bana ɗum tan mi waɗugo en ligne ha dow téléphone ji moɗon e bo be ɗemgal fulfulde ngam majum jawen kisen dede pampamtugo wakkati ɗum yetti en tefa no ɗum warete.